الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين ورضي الله عن أهل الله أجمعين بندرابي جولبي مسيبي تدوبي بندرابي weltare bibbe fulbe andu dine maada on calminama e kuubal eden gara hande e khutba men hande aljuma fewti ko e mafatihur rizq udditare arzuge holno neddo wadata ha Allah uddita arzuge makko o holno neddo wadata ha Allah hokka mo danyal so tawi Allah hokki mo danyal o mo wawi naftorade danyal ngal ngurdam makko ha e mayde makko so tawi danyal ngal wana dontungal holno neddo wadata kanko neddo juldo o holno neddo wadata ha o danya o wi ko adi ko pop neddo so tawi o yidi danje e aduna makko o taw ko juldo ko adi ko pop o jogoto iman billah qawluhu ta'ala o addi aya qur'an o do wi walaw anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard ha ila akhir al aya o wi walaw sinna fof ahlal qura dendangal deedo gure holden gure ko gure de annababe be ngoni de o wiyani ko wuro Shuaib o wiyani ko wuro nelaado sallallahu alaihi wasallam o wiyani ko wuro Ibrahim o wi ko dendangal gure de ganduda de annababe be ngoni de sinno fof kambe amanu be ngomdini no Allah be kulino Allah wattaqaw be kulino Allah ma Allah udditanno e mabbe barke ummo e dow asaman o wonay tobde barke kadi ummo e le minas samai wal ardi e leydi ndi kadi eden gandi so asaman tobi tan leydi e fudat leydi ndi fudanno wada besnore wada kala ko be jinno e aduna mabbe ma Allah wadanbe Allah kala ko be ndemi kadi Allah wada hen barkeji kono kambe beedo wonbe e deedo gure annababe be ngomdinani ka annababe wonbe tonbe dum wadi walakin ko woni non kambe kazzabu be jabani beedo annababe be jabani be dum wadi Allah wade mabbe ko wade mabbe cadele de wade mabbe de eden gandi yaman ko annababe ne jalti ton makkatal mukarrama ko non iraq ko non misra ko non afghanistan ko non israel ko non eden dangal deedo gure pop so tawi eden ƴewtintono deedo gure fof hande de dañi cadele holko hebi cadele mabbe deedo pop ko be jabani annababe mabbe so tawi no be jabino annababe mabbe be kebatano deedo cadele iraq deedo gede pop be deedo gure pop hande abe jogi cadele te cadele de nan tan beydo holko adde mabbe deedo cadele non kono be jabano annababe mabbe be calino annababe mabbe ala ko be badani annababe mabbe dum wadi Allah wadi e mabbe ko wade mabbe ko eywa odo aya non o wadani tan o hertinani aya o tan e beedo gurede annababe ngoni hay enen so tawino en gomdinino Allah en kulino Allah ma Allah udditanno arzugaji ummo e asaman ha e leydi kono en jabani holko tagi hande cadele de jogiden de pop enen julbe hande enen wonbe do e burden gomde ko neddo burden gomdinde ko neddo burden ko hulde ko neddo dum wadi Allah wadi e cadele de wadi e mende eywa Allah oppidi men e neddo o biiden kulden ko neddo o biiden gomdinden ko neddo o dum wadi Allah o accidi men e neddo o dum wadi hande cadele men de eywa bogginan bada e daade tan yimbe ne nawe ganda holto pay mi halana mon huude wotere teskoden andube be mbi kala leydi ne ganduda burdi hewde ibnu zinaya leydi ne ganduda burdi hewde goofi Allah leydi ne ganduda burdi hewde bone badetedi e ndidon leydi ndidon ndi wawa bamtade arzuge mayri wawa yaade ko cadele tan ndi beydoto ko cadele tan leydi ndidon jogoto eywa dum wadi mate de don cadele hande en de garani e men
ɓe ngari e men te ko leyɗele julɗe leyɗele e men hande so tawi a ƴeewi ibnu zinaji hande ne keewi so tawi hande a ƴeewi bonande nde hande no heewi sabu inna zina wal ghina la yajtami'ani fi ina'in wahid zina e ɗaɓɓude arsugue ɗe mbawa wonde e genukawel gotel alay sago goto yahat tan goto darto ɗum waɗi caɗele men ɗe pop hande wona arsugue o ala kono ko arsugue o hande en ji hokkere mawde nan e leydi men ndi e dendagal leyɗele ɗeɗo julɗe en ji hande caɗele ɗe no mbayi hewde toɓani ilani en ji hande toɓone usti en ji hande ɗiɗo duuɓi tan jawtuɗi ɗiɗo duuɓi tan fodde duuɓi 14 eɗen ji hande ustare nan tan ɓeydo ustade te nan tan ɓeydo ruttade caggal ñanden mi heeɗima e télé goto ne haala ne wiya ngulki hikkaki hedde année 1950 wulanno kono hikka en jikiɗo nguleki ɗum ɗo fof noon wonko tindinta holko tindinta e men ko gonɗinen Allah subhanahu wa ta'ala so tawi en gonɗini Allah subhanahu wa ta'ala en keɓata ɗeɗo caɗele mi meeɗi haalde e musiddam goto mbimomi mbeɗe namnomo ko gando noon mbimomi an ndeɗo bonande hande waɗetende aduna nde holno jiruɗa ɗum hol solution mum o wi solution e ndeɗo bonande hande waɗetende aduna men e julɓe ɗeɗo leyɗele julɓe wiyoɓe ko julɓe o wi ndeɗo bonande konde ɓeydotonde tan nde ruttora ko caggal mbimi holko tagi ɗum o wi yimɓe ɓe ɓe jaɓani hulde Allah ɓe jaɓani gonɗinde Allah aɓen ndewi belaɗe fittali mabɓe ala koɓe mbaɗata e bonande ala koɓe mbaɗata ko ganduɗa hunde nde ganduɗa nde moƴƴani ala koɓe mbaɗata ɗum waɗi hande caɗele Allah itti barke nawi barke ha laaɓi aɗa yiya hande joguiɗo dañal ha heewi o ala barke ɗum ko caɗele en ndi hande wona toɓata eɗen gandi kam heefereɓe ɓe kamɓe ɓe jaɓani Allah tan kamɓe jaɓani Allah ɗum waɗi ko toɓata ko ilata kono enen min wiɓe ken julɓe ken jaɓɓe Allah kono en gonɗinani Allah subhanahu wa ta'ala so tawi no en gonɗinino Allah eywa so tawi en gonɗinino Allah ɗeɗo caɗele heɓata men ɗeɗo caɗele heɓata men en ji yimɓe fof hande ne kuli e arsugue yimɓe fof hande nan doga e arsugue kono noon ma mbiya caɗele ɗen aɗen tan ɓeydo ɗum waɗi so tawi neɗɗo o yiɗi dañde arsugue o gonɗinto Allah o hula Allah so tawi o huli Allah o gonɗini Allah tan ma Allah udditan mo dame ɗe ganduɗa kala ko liggi Allah waɗata hen barke Allah kala ɗo sabubini seeɗa Allah newnantumum gueɗel ɗimmel ngel so tawi neɗɗo o yiɗi dañde arsugue ko ɗimmel ngel ko o hulata Allah taqwa wonata e makko tugan o hulata Allah haali subhanahu wa ta'ala o wi wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib kala on kulɗo Allah ewa ma Allah waɗan mo jaltirgal kala ɗo wi omo uddo ma Allah udditan mo te ma Allah arsuguinmo kala ko sikkamo tataɓijo o ko tawakkulun wakkilare Allah subhanahu wa ta'ala bakkila gueɗe ma pop e Allah kala Allah subhanahu wa ta'ala wi wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu kala bakkiliɗo e Allah heƴamo ɗum waɗi kala ko jiiɗa ko dañƴa rewata ko e jungo neɗɗo o ko neɗɗo hokkatma kono wakkilo e Allah subhanahu wa ta'ala pawa gueɗe ma fof e Allah mbasa fawde gueɗe ma pop e neɗɗo o aɗa yiya wona yimɓe ɓe mbiya min kala ko mbaɗmi yakare e neɗɗo o heewani wadde walla ɗum ɗo fof ko neɗɗo o wakkilo e Allah subhanahu wa ta'ala kono jogo jorto moƴƴo e yimɓe ɓe gonga neɗɗo o wallete gonga neɗɗo o hokkete gonga neɗɗo o kono kala ko Allah waɗani hakkude ma e neɗɗo o andu ko wakkil gueɗe ma fof e Allah kala no Allah waɗiri noon so Allah moƴƴini gueɗe ɗe yettir ɗum Allah so Allah kadi sattini gueɗe ɗe yettin ɗum Allah ganda ko ɗum ɗo Allah waɗi hakkude ma e neɗɗo o tataɓijo o nayaɓijo o so tawi neɗɗo o yiɗi Allah uddita arsugue makko o wonata ko
al infaq fi sabilillah o so tawi Allah wallimo o dañi dañal yo nafgir dañal makko ngal e laawol Allah nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ko unfiq alayka nafgeɗa e so tawi a nafqi dañal ma tan ma Allah lomtinane Allah wino wama anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu kala ko ƴettuɗa nafguɗa e dañal ma e hunde ma Allah lomtin ɗum waɗi so tawi neɗɗo o nafgi dañal makko kala ko omo waɗira o waɗirta ko lillahi o waɗirta yeengo kala ko waɗi ma Allah lomtinanmo te ma Allah ɓamtumo ma Allah waɗanmo dendagal kala moƴƴereji ɗi o yiiloto kanko oɗo neɗɗo ɗum waɗi inchallahu eɗen goppa oɗo message garten e khutba men ɗimmo e aljuma bandiraɓe julɓe musidɓe tedduɓe eɗen goni e khutba men ɗimmo ha joni fewti ko e arsugue so tawi neɗɗo o yiɗi Allah uddita arsugue makko o wonata ko silatan rahim jokkowo enɗam so tawi neɗɗo o woni jokkowo enɗam tan Allah uddittu arsugue makko ewa kala jokkowo enɗam Allah uddittu arsugue makko ene jeeya kadi so tawi neɗɗo o yiɗi Allah uddita arsugue makko ina wona asbabu kadi o khidmatu walidayka wa ta'atum ligganade jinnaɓe mum e ɗoftade jinnaɓe mum ɗum ina taga neɗɗo o Allah uddita arsugue makko mbimi so tawi neɗɗo Allah o yurmima jinnaɓe makko o walli jinnaɓe makko o ɗoftima ɓe ko jogi martaba ko pop o tellini martaba makko o weltini jinnaɓe makko ha jinnaɓe ɓe mbawi weltade kanko ko ɓeydotoɗo tan o uddota ko hay nokku ne waɗi jeeyaɓe Allah ɓe ganduɗa nan e aduna he ɓe lootima ayeji ɓe lootima leɗɗe ɓe lootima dendagal kala ko neɗɗo ina waɗa daña ɓe lootima kono ɓe mbawa dañde walla kala ko ɓe mbawi dañde Allah barkinta holko tagi ɗum ɓe ngala duwawu jinnaɓe ɗum waɗi neɗɗo o so tawi o joguima duwawu jinnaɓe tan ewa o joguima duwawu mawɗo te ko Allah haali ko firtotako ko Allah haali ɗum Allah nde wi deweteɗo ala hay goto dendidiɗo ala hay goto holko reftini hen jinnaɓe ma ɗofta ɗumen jinnaɓe ma liggono ɗumen jinnaɓe ma nafɓu ɗumen so tawi a weltini goɗɗo mo wona jinnaɗo ma kala ko mbawɗa a wawa dañde hen haydara so wona a jarama kono jinnaɗo ma so tawi o weltaki e ma a ligganaki mo a weltinani fittaru makko hay nokku a yahata won musidɗam goto ñanden amin jewte aduna o woni ko caggal leydi o wi nde bam makko mbimomi tinno tan ɗoftoɗa jinnaɓe ma tinnoɗa jurmoɗa jinnaɓe ma o wi aha ko gonga mbeɗa yetta hen Allah o wi nde babam ruttoto e Allah nde omo woni hôpital omo wone leeso garni e makko mbeɗa woya timme makko mbeɗa woya o wi ɗiyam deƴƴu o wi so tawi a tinnima ma Allah walle no ɓumnirɗa fittanam nduni ma Allah walle ko jinnaɗo gorko o wi ma Allah walle tinno tan o wi so tawi a tinnima Allah walle tan yumma kono wuuri mbimomi noon mbeɗa ɓeydanma hen seeɗa so tawi anne a tinnima e jinnaɗo ma oɗo debbo a yurmimamo e wandiraɓe ma rewɓe e dendagal kala ko takki ema a walli ɗumen a joguima ujunere mbimi a joguima ujunere jinnaɗo ma sohli ujunere nde tottumo nde ketta e Allah jurmoɗaɓe nafgaɓe mbasa nosde ladde goppa jinnaɓe ma gayete kala nde mbaɗɗa ɗum Allah ne andi ko yeeso tan paaɗa kala nde tinniɗa e jinnaɓe maɓe to gonɗa to kaɓɓa reedu ma ndu daroɗa e tinnade e jinnaɓe ma jurmoɗaɓe ballaɓe daroɗa e galle he Allah ne andi ko yeeso tan paaɗa o wi so Allah jaaɓi mami tinno mami daro ɗum waɗi so tawi neɗɗo o ligganima jinnaɓe makko o ɗoftima ɗumen tan ina wona sababu Allah uddita arsugue makko ne jeeya ko Allah uddita arsugue neɗɗo o rentade ñoore
rentade ñoore so tawi neɗɗo o rentima ñoore o wonani e guri yimɓe ɗi o wonani tan neɗɗo ñohowo bonnitowo yimɓe ɓe bonnitowo tagore Allah nde oɗo neɗɗo ina wona sababu Allah uddita arsugue makko ina jeeya e ko Allah uddita arsugue neɗɗo o kadi wonde neɗɗo husnul khuluq moƴƴude jikku jogoɗa jikku moƴƴo ɓernde moƴƴere ɓernde laabde e dendagal kala virus aji gonoji e neɗɗo o ha neɗɗo o wawa bonde ndentoɗa ɗeɗo gueɗe jogoɗa jikku moƴƴo so tawi kala jiiɗa neɗɗo moƴƴo jankiniɗo ko Allah newnat gueɗe makko tan ƴeew ay fitina yimɓe hewɓe ne mbiya fitina e moƴƴani ƴeew hay jaw gandata fitina moƴƴani hay jawdi yiɗa neɗɗo joguiɗo fitina hay jawdi yiɗi ko neɗɗo deeƴƴo neɗɗo jankiniɗo neɗɗo mo ganduɗa laaɓɗo reedu jankiniɗo e dañal makko ƴeew tan kala neɗɗo Allah hokka neɗɗo o dañal o wonay waɗirde yeengo o wonay hollirde yimɓe ɓe wonko jogui ɓeɗo o wonay wadde jawdi ndi ɗum waɗi jomum so yeehi ha ɓooyi tan o wasat o nattat jogade haydara ɗum waɗi yimɓe hewɓe hande ɓe koɓe dañnoɓe ɓe gonti wasɓe ma mbiya hande ɓe gonti ɓe joguima ɓerɗe goɗɗe walla ɓe gonti yimɓe woɗɓe walla hankadi ɓe gonti wasɓe ɓaleɓe ɗum waɗi neɗɗo o so tawi o joguima jikku moƴƴo o yankinima kala martaba mo Allah wawi hokkudemo o tellima e less martaba makko Allah ne andi Allah newnantum mbasa hollude yimɓe ɓe wonko joguiɗa mbasa hollude yimɓe ɓe wonko laaɓana yimɓe ɓe jogoɗa goto foof dañal ngal wasa sanjudema jogoɗa jikku moƴƴo jankinanoɗa yimɓe ɓe ƴeew kala neɗɗo jankinaniɗo yimɓe ɓe ha ƴeew a nanata kaari wiye kaari ko jankiniɗo kaari de ko ni ayi Allah ɓamtanmo tan Allah wi kala jankiniɗo Allah ɓamtat ɗum kala neɗɗo mo jiiɗa mo Allah hokki dañal o yankini e dañal ngal Allah ɓamtanmo tan Aliou Arɗo Sadio holko ɓurno ɗum hewde dañal holko tagi noon Allah waɗanimo ko yankinare ɗum waɗi hay dañal hay dañƴo so tawi o yiɗi naftorade dañal makko ngal o yankintu kala jiiɗa neɗɗo kollowo tan yimɓeɓe ko mbeɗe jogui mbeɗe niya ƴewmo tan intiha makko o yahata hay nokku ɗum ne wona sababu neɗɗo o so tawi o joguima jikku moƴƴo o yankinima Allah ine ma Allah newnanmo arsugue makko e jeeya kadi ko Allah so tawi o yiɗi dañde dañal kadi wonde neɗɗo cakkotoɗo ina wona neɗɗo kadi ina wona sababu neɗɗo Allah uddita dañal neɗɗo o e jeeya e sababu Allah uddidde arsugue neɗɗo o wonde neɗɗo pinowo jamma al istiqaz e wonnasu niyamum eywa ummade jamma goppa ha yimɓe pop ɗano hedde 2 heures 3 heures 4 heures ummoɗa aɗa rewa Allah eywa juula darɗe ma taw ko lillahi mbaɗirɗa kala kaɗa rewa dewra Allah ina jeeya e sababu ɗeɗo gueɗe haala pular ne mbi kala mo jamma andi yimɓe ganda ɗum kala mo jiiɗa mo ɗanota ko jamma ko neɗɗo joom martaba tan o wonata ɗum waɗi so tawi neɗɗo o woni pinowo jamma o wona tan ɗanotoɗo guila 8 heures ha 8 heures ina jeeya sababu ma Allah uddit arsugue makko ina jeeya e sababu Allah uddidde arsugue neɗɗo o finde law dawa e haajuji mum mbasa ɗanade ha 10 heures ha 11 heures ha midi ina jeeya e sababu neɗɗo o jogo haaju makko o anda haaju makko o ummo law so tawi omo jogui haaju makko o yaha o dawa e law hade nangue fudde ɗum ɗo ina jeeya e sababu Allah uddidde arsugue neɗɗo o ina jeeya e ko hokkata neɗɗo dañal kadi ko asiha jogade cellal haala pular ne mbiye cellal woni afongalu so tawi neɗɗo o selli o tinnima tan ma Allah newnanmo arsugue makko ne jeeya e so tawi neɗɗo o dañi dañal Allah o yiɗi dañal ngal o wawa naftorade dañal ngal astaada yaajede so tawi neɗɗo o yaajama tan Allah newnantumo arsugue makko o ɓeydoto eywa wat tawfiq jogade kadi kawrangal Allah subhanahu wa ta'ala kala ko ñaaguiɗa Allah newnanma ɗum ɗo ina jeeya e sababu Allah ɗum ko arsugue ko arsugaji
ina jeeya e ko hokkata neɗɗo arsugue jogade musidɓe kala neɗɗo mo ganduɗa jogiiɗo musidɓe haala pular ne mbiya so tawi yimɓe ndaaroyi arsugue ndaaroyi kalis ndaaroyi musidɓe kala no musidɓe ma mbayi heewde ko noon arsugue ma wayata so tawi a jogiima jikku moƴƴo kala musidɓe ma no mbayi heewde ko noon arsugue ma wayata aɗa yiya wona yimɓe ɓe jiyata hay gooto ko kalis tan ɓe jiyata ɓe mbawa teddodirde hay gooto aɗa yiya neɗɗo oɗo o ala haydara kono omo jogii yimɓe omo jogii ɓernde moƴƴere omo jogii musidɓe kadi kala mo wawi faggade omo wawi wondude mum tawa kadi ko Allah o wondire mum so tawi ne jeeya e sababu dokkowo neɗɗo arsugue jogade musidɓe taw ko sabu Allah taw a wondirani maɓɓe hay intérêt goto taw ko lillahi ɓe jiɗirma ko Allah jiɗirɗaɓe ko Allah ay ɗon kala ko wawi wonde ɗon e nafoore ko Allah wonata ɗum ɗo so tawi neɗɗo o kala ko aɗa yiya ne wiye kaari Allah hokkamo dañal hay goto o alata haaju neɗɗo o jogoto musidɓe neɗɗo jiɗɗo naftorade gurdam makko saabu neɗɗo o haydara o wawana hoore makko eywa ɗo jogii doole ɗo o sikkata ko hay gooto ɓuranimo hay gooto niyete mi waɗaka hay gooto ko haajam tan liggeyam ɗum ɗo ala neɗɗo o yo yi tagore Allah nde Allah tagore Allah nde yiyam o yiɗa tagore Allah nde o jogo musidɓe e tagore Allah nde Allah walla mo sabu ko Allah jogii ko ala ko waddata hen haydara Allah ko jogii ko ala ko waddata e arsugue haydara ko yimɓe tan jeeyi arsugue o ɗum waɗi bandiraɓe mbatten haqqillaji e koye men tinnoɗen e koye men ne jeeya e sababu Allah uddita arsugue neɗɗo o al ihsanu ila du'afa moƴƴude fewde e yimɓe ɓe ganduɗa ɓe ngala haydara du'afa ɓe ngala haydara balla ɗumen taw kadi ballirɗa ko lillah neɗɗo kadi o wawa dañde o walla yimɓe fof neɗɗo yo wat tan ko wawi Allah o deftani neɗɗo ko wawa Allah la yukallifullahu nafsan so tawi neɗɗo o dañi dañal yo wat ko wawi so tawi o wi omo waɗa ko o wawa tan eywa yimɓe nan e aduna he ɓe jibina tan ko e tampere te koɓe tampoɓe tan ha aduna o firto kala nde mbiɗa aɗa hakkitaɓe sa renaki joni joni gona less leydi e ɗum noon tampoɓe ɓe ko tampoɓe tan eywa so tawi noon Allah hokkima dañal eywa aɗa yiya wona yimɓe joni wiye kaari dañi hankkadi o wiya omo tambo leñol fof omo walla miskineɓe omo walla ɗum ɗo omo waɗa ko wawa so yi ha ɓoyi tan o jooɗoto e leydi walla eywa o wiya o maayi ɗum noon neɗɗo o eywa wonɓe ganduɗa ɓe jurmotoɗa Allah ne waɗi ɗumen miskineɓe ko bandiraɓe ma walla ko woɗɓe mbiya aɗa hakkita ɗumen sa renaki ko ɗon eywa kaɗorta ɗum waɗi wat ko mbawɗa ko tan mbaɗira Allah kala kaɗa waɗa mbaɗira Allah subhanahu wa taala ko heddi ko kontina e haajuji ma ko heddi ko saɗa wawi jogade galle jogoɗa galle saɗa wawi joganade neɗɗo galle kono hoto wat ka wawa mukko ɗum waɗi bandiraɓe mbatten haqqillaji no feewi so tawi neɗɗo o yiɗi dañde arsugue so tawi o rewi ɗiɗo laabi tan ma Allah newnanmo ko yiloto ko fof yo Allah waɗan min moƴƴere Allah hokka men balɗe juutɗe e battane moƴƴe Allah hokka men kadi sutura e yaajede ina haaldanno e mon ɗo musidɗo mon almudel mon Sharif Mouhamadoul Habibou Ndongo hada assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh